Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder kame bowal leydi Sénégal sikki ala ko salminde on e yettude on kono kadi yewede mawde nde joguiɗen sababude joɗaden balɗe ɗiɗi en keɓani arde ɗo kono kadi ko noon jettirten jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira dokkuɗen coftal kono kadi e cellal e bawal gam arde ɗo henne oɗo subaka altine gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e moɗon ko roɓiɗo jayendeji hono kala ñande altine ha yetti aljuma so allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon ne wayno ko yettude kanko jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen on ɗon fartange juulen e nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam calminali tengtuɗi ummade amen fewde moɗon en gari yettinde ko yewti ko e on ɗon aadi woni roɓiɗo jayendeji holko jayendeji leydi Sénégal piniri e kelle mumen gadane ma en gar hen kono hade nden ene wayno en mbiyat no gowɗen wiide ni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu guinal golle e oɗo subaka hande ko ni de lelori ene wayno roɓiɗo men jayendeji ɓuuri hen jojjude walla ɓuuri hen tengtude no woni hen pamirte ene wayno ko cuumu ganduɗa ngu kay cuumu gaz waɗi de toon to nokku biteɗo hono Gadiaga jani leydi Sénégal kala noon ne wayno pini dawi hen kono kadi ina tawe hen sifa kam e gonka o mboros covid 19 ɗo e leydi men Sénégal ha e toɓɓe goɗɗe ne tawe hen caggal roɓino janeji noon ma en gar e hono kala ñande altine ko wiyete fait divers woni gueɗe rendo ko ganduɗa hande ma en kaal e kon ɗo pijir kon sukaɓe kon ganduɗa jiyama ina jeeye ɗo e leydi men Sénégal tawi de akon mbaɗi alcool no woni hen pamirta hono sangara ɗum ɗon noon ma en jaño hen e gasirde roɓine men jayndeje oɗo altine hande ɗum noon musidɓe tedduɓe on mbiyami bisimilla moon joni joni o en natanat roɓine men jayndeji gudditirten ko jayde quotidien le quotidien nden noon jayde wi ko cuumo ganduɗa ngu kay waɗi toon to ɓulli gaz ɗi ganduɗa ɗi ina tawe toon to wuro witengo hono Gadiaga ɓe koliti wonde noon ko ɓullide gaz ɗi ganduɗa ɗi gaddi kuluhuli no fewi kono tan de ɗum fo e wade noon caggal nde ɗin ɗon ɓulli cuumi ɓe koliti wonde ɗi leydi ndi ɓe koliti wonde leydi ndi jafoɗon ne wonde de ndin leydi walla leydi men Sénégal ala ko yewiti ko ha joni e doole wawde ñifde yoga e cuumuji ha tengti to banggue cuumu gaz ɗum jeeyi sababu noon ha ɗoɗo kalten ɓe koliti wonde gunɗon cuumu ina wayno ene jokki lewtude e ɗin ɗon ɓulli ha joni ganduɗa key tawi ko gaz e on tuma noon fanniyankoɓe walla mbiyen haralleɓe to banggue caggal leydi keeɓi arde wallude ɓiɓɓe leydi Sénégal ha tengti e sapeur pompier en gam kay gueɗe ɗe kala mbawa ñippede no hannirta ni ɗir ko guuɗi jaji ina tawe e hello nayi e joyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde vox populi kañum ne koye gon felo yabɓi ɓe mbide ko pettugol walla kuɓɓugol ɗin ɗon ɓulli ɗi ganduɗa ɗi ko gaz tawateɗi toon to nokko biteɗo hono Gadiaga ɓe koliti wonde noon gonɗon wuurode hande ko kulol mawgol kame cuurki yiyete e muɗum ɓe koliti wonde noon on ɗon nokkude tawete ko e commune biteɗo noto Guy Diama ɗin ɗon ɓulli gaz ɗi ganduɗa ene ketti toon guila ñande aset ha ɗo yiɗe kay goni e lewtude e oɗo saaha hande gam noon wasa jogade hono kaɓirɗe timmuɗi beele kay ñiifa gunɗon cuumu ha hande ɓe kolliti wonde de koma leydi meɗen ne wayno waɗi ɗaɓɓane fewde toon to caggal leydi walla mbiyen e haralleɓe caggal leydi naaɓe wonɓe ɗo e Sénégal beele kay ballaɓe e ñifgol gunɗon cuumu ha tengti e Amérique naaɓe ɗum ɗon noon jibini kuruhuli mawɗi e ɓesguji ɗi ha ko ɗum jeeyi sababu noon mone mabɓe kala inana doga gonɗon wuuro gam etade dandude fittandu muɗum jayede enquête kañum ne koye goɗon losko ari e subaka hande o ɓe mbitande ko pettugol ɗiɗo ɓulli gaz toon e on ɗon nokku biteɗo hono Gadiaga ɗum saabi noon ko kulol mawgol yiya e gonɗon wuuro kono ɗum ko ɓe gari e limore nde neɗɗo goto ne wayno suumi hen kono kadi ko tampure ɗe noon barmanɗe kono ɗum ko machine aji kewɗi e oɗo saaha hande gonti dori no jayde wiiri ɗum woni bilan mo ganduɗa o woni limore provisoire e sabbude e oɗo saaha hande e ko tewi cuumu wongo toon to Gadiaga kona ɗum ɓe garti gonɗon wuurode saaha hande ko paftol jeeygue taari ɗum no jayde nde wiiri ɗum jeeyi sababu noon ɓeɓe ganduɗa ko hoɗɓe toon ɓe ina gondi e kuluhuli kono kadi ina ɓe piptaki hen de hono musiba bonɗo ɗum ɗon noon jayde nde arti e ko yewti e ɗin ɗon ɓesguji eɗe jonte jewtude ɓe tellinoma e beddaji ɗi gam wiide ɓe jaadani de eko yewiti ko ha joni e oɗon société biteɗo Forteza mo ganduɗa kay kam woni toon ina siiɓo ko yewti ko e ɓulli ganduɗa ɗi kay ko gaz Sophie Gladimi Siby kam woni jagoɗo tambiɗo gueɗe o guirɗe ha e ko nandi hen o yehino toon de caggal nde cuumu ngo waɗi kono tan de o artiri hakkillaji ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni hono ɓesguji gonɗon wuuro witengo hono Gadiaga no jayde nde wiiri jayde Las Quotidien kañum ne arti e fannu goɗɗo
goɗɗo o saha hannde ko mboros coronavirus uddi hakkillaji leydi Sénégal e laamuji muɗum ngam hollide de oɗo weekend mo jewtuɗen ko tolni yimɓe jeetato mbasi pitali munen tawi rewɗa ɗon ko on mboros covid 19 ko ɓatti hono temedde ɗiɗi ka woni hesɓe jiyama ina coomi on mboros coronavirus ɓe garti noon e mbadi kuuɓal covid 19 maggal covid 19 gammu woni mawludi covid 19 e on noyel tindaɗo ɓe kollitti wonde noon ko ɗum dilem noon sa nani ɗum ene waynode ha joni ko hakkillaji gudduɗi holno laamu ngu woni e miijorade beele kay ina daɗa caggal nde ɓe daɗi e maggal caggal nde ɓe daɗi e gammu kono o saha hannde ko noyel de uddi hakkillaji mabɓe woni ko jiiɗon natal hoorejo leydi ndi Macky Sall ina fawi juuɗe hunnuko ngam hollide de ko ganuma mawɗo kono kadi e miijo luggo woni e hakkille muɗum jayde l'observateur kañumne ina wayno ari e fannu goɗɗo e oɗo saha hannde ko kulhuli mawɗi walla mbiyen ko jertino mawɗo waɗi oɗo mo ganduɗa ko biteɗo hono Jean-Pierre Senghor, secrétaire exécutif du Conseil national de sécurité alimentaire woni tan koraɗo kuuɓal ko yutti koye ngu goomu daringu de ngam ha joni sembinde kono kadi e tekkinde e ñamdu yimɓeɓe e nder leydi Sénégal kanko de ne wayno ha joni arti kulo holliri ha joni jertide muɗum ɗo e leydi men Sénégal heege ina dooki yoga e nokkuji ɗin nokkuji noon ɓe kolliti wonde ko e nder ɗin ɗon 45 département coomiɗe e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ɗiɗo jurnitaɗi woni ɗi 15 o saha hande ene goni ko wite ko hono sous pression manam de ina jogana kulhuli kono kadi e heñare ngam ñamde nawe toon alay sago ɗum ɗon wona ko jojji ɗin ɗon noon goni hono Salémata Birkilane Louga Koumpentoum Vélingara Ranérou Ferlo kono kadi e Saraya e Kanel ɓe kolliti wondere ɗin ɗon nokkuji kala o saha hande ina jogana kulhuli kono ɗum ɓe garti limore henide ko tolni temedde joyyi e sappo e jeegom ujunere pawɗi temedde joyyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi neɗɗo ɓe kolliti wonde o saha hande ina kay jojji ena mbiyan ina jojjana ngam yawa hebde ko yewti ko e ñamdu muɗum timmudu tawi noon nden limore hono diwan Matam o ɓofti hen ko tolni e capanɗe jeenayi ɗiɗi ujunere pawɗi temedere e capanɗe joyyi neɗɗo ina kay sohli nden ɗon ñamde ko ɓuuri yawde yaccade no wiri nde jayde l'observateur coronavirus ina tawe nden jayde ɓe kolliti wonde de o saha hande gueɗe ɗe nane ɓeydi ya hulɓinade tade kay woni ko jeetato kawri e ladial temedere capanɗe jeenayi tawa ina coomi rafi o ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti jagoɗo tambiɗo gueɗe thelal ɓaali leydi men Sénégal ma kay ardo hono ko wiyete batu keñoran ko wiyete réunion d'urgence tawi noon ko gam etade ƴettude peeje kono kadi e holno haɓirta o rafi biteɗo covid 19 jayde Le Soleil woni jayde guendire nde ina wayno kañum arti koye oɗo comité de pilotage kam e dialogue national mbo ardi ɗum hono Famara Sagna ɓe kollitti wonde noon on ɗon de gardino ɗum walla gardinoɗo ɗum tade woni en nani ko ɓoftuɗo bagasal makko mo acciti ngon ɗon guumu o arti hen e toɓɓe jaaji e ko yewti ko guila nde o fawa ɗon e golle ɗe gonno yarude ni ɗin ko woni makko jaaji ne tawe e hello ɗiɗi ha nayyi e nde jayde Le Soleil jayde guendire nde ina kay andina en janggo maɓe garto ko ɓuuri yaaji koɓe jewtidi oɓe ganduɗa ko biteɗo Didier Raoult mbo hakkille muɗum yaari to banggue rafiji daɓodireji gonni toon to Marseille ɗum ɗon ɓe kollitti wonde de ko suuti konnguɗi jaaji ɗum ɗon noon tawi hay hunde ko acci caggal ko janggo de ɓe kolliti ɓe gartata hen so Allahu lamɗo jaaɓi jayde libération natiri dingaral ne wayno koko yewiti ko e ɗiɗo fannuji kalteɗi oɗo saha hande woni pijirkon sukaɓe e ɗi dumunnaji kala kanko de jeeyɗo walla mbiyen jeeyɗo tigui hono on ɗon ɗin ɗon joueji ɗi ganduɗa ɗi ina mbaɗi sangara woni alcool o wiyete ko Houssam Khalil kanko de haali e oɗo PV woni procès verbal on ɗon mbo haalde ɓen loskoɓe ɗum ɗon woni hande ko feeñi e nde jayde libération hollirde wonde de so wiide makko kanko on ɗon Khalil ene wayno de on produit woni ɗen ɗon hono kon ɗon pijiri kon de ngari ɗo natiri ɗo leydi men Sénégal ko tawi hay document woni hay kayit goto sifaka ummorade kay ha joni e laamu leydi Sénégal kono kadi ɗum woni ko wukkiti ɗin konnguɗi e yeeso police ɗi e saaha nde o waɗa ko wiyete ko garde à vue woni moftede e dumbiddu ɗu kono ɗum ko arti ko ɓuuri yaaji so wiide ko ɓuuri capanɗe joyyi carton ene wayno de kanko ala fof ko yooɓi hen so wona hono ujunnaji 4 e temedde 4 mbuɗu tawi noon kala carton ina waɗi hono ko yewti e bloc aji hono 600 bloc woni temedde jeegom bloc ɗi ganduɗa ɗi ina mofti on ɗon jouet ji baɗɗi alcool holliti wonde noon oɗo kay mbo soodi toon to leydi Guinée mbo yettode muɗum walla o yetta ba no wiiri ina wayno de kañum ha joni ko toon to Guinée woni kono kadi on ne wowi ha joni hokkudema gueɗe baɗe ni kono tan de ɓe ndewnata ɗum koto banggue less tawi natirta ko leydi Gambie rutto refta ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon o wi o andi on tan koye inde mum o andi on tan ko yettode mum jaafa noon kono inde nde kam ne wayno o anda goɗɗum ko suuti hen o wi
ina wayno ko ha joni o waɗani retiré manam hay hunde ko itti e on ɗon dépôt saabu foof kay ina wayno o sari ɗum kono kadi sakima e nder leydi ndi saabu kay sodama kono de ko ɗi konnguli wattodiri kanko de ko julɗo so andino kay hono ɗin ɗon joué ji ina mbaɗi ko wiite ko sangara woni alcool ne wayno de o sotta ɗum sakani omo yeeyta ɗum saabu ko julɗo e wiide ɗum e wiide makko tigui hono oɗo biteɗo Sylvie da Silva kañumne kadi holliti wonde ko manam ko jeeyowo ene heewi sodde makko e kala e saaha ko ine tolno hande duuɓi joyyi ene sooda e makko kalko addi ina sara ɗum e nder jeereji leydi Sénégal jayde stade ene wayno kañumne ari gam udduliroɓe ɗumen jayde jeeɗo subaka hande jayde ene wayno wi ko Liverpool ne wayno de moññi walla fooli ɓeɓe ganduɗa ko Crystal Palace loggi jeeɗiɗi e ndiga e on tuma noon Sadio Mané woni ko witte ko hono record man woni baɗɗo ko ganduɗa ko kay ko hay goto hewani wadde e fannu o kono tan de ko mettindo no fewi ɗum ɗon noon jeeyi sababu ko caggal nde o lomta tawi lomtimo komo ganduɗa ko Mohamed Salah ala 57e minute e on ɗon match Sadio Mané noon ne wayno ko mette mawɗe e caméra o bettimo omo holliri wonde o weltaki e fannu o kono de Jurgen Klopp woni keblinowo on kippo holliti wonde ina wayno caggal on ɗon match ina wayno de omo ganduɗa ko Sadio Mané refti e lawol ne wayno metti muɗum kala cayi gam deñude hakkillaji yimɓe ɗi e on tuma noon Liverpool heddima e gardigo on ɗon championnat mbo leydi Angleterre Manchester United fooli Leeds United loggi 5-2 no jayde wiide noon ɓe kepti hono podium aɓe tawe hen kona ɗum ina tawe hen omo ganduɗa ko Lionel Messi kañum de foti e omo ganduɗa ko roi Pelé yidde wiide noon ko markude bituji kewɗi e nder club goto ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi ko natal omo ganduɗa ko Léo Messi ina wambi e omo ganduɗa ko Ousmane Dembélé ene suuti junggo kono kadi le roi Pelé kañumne kadi ina wambi e o numéro 7 mo Brésil ina suuti junggo yidde hollirde ko worɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe hande ko watɓe fayida to banggue football windere nde ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e kelle gadane e oɗo subaka hande en natanat no mbinoɗen nane fait divers woni gueɗe renɗo hono no kala altine hande noon en kaalino e jande libération ko yewti ɗiɗo joué ji ɗi ganduɗa nannama ɗo e leydi men Sénégal nani ɗum ko bittel mo ganduɗa kay ina nanguira on fannu o saaha hande gonɗo e juuɗe lawol ɗin joué ɗi ganduɗa ɗi kay hollitama wonde ko sababude hono oɗo fedde fin d'année kala e saaha sukaɓeɓe ina keewi sodanede joué ji kono de ngol lawol ɗum ɗon diwti juuɗe sa taade woni ɗin joué ji ina mbaɗi ko wiyete ko alcool tawi noon so ɓetama to banggue limore walla mbiyen to banggue ɓeeto laboratoire ina waɗi ko tolni e 6 degré to banggue ganduɗa ko woni on ɗon alcool ha ko ɗum jeeyi sababu woni yummiraɗo kalnoɗo e ɗe balɗe jewtuɗi holliti wonde nde soranno sukaɓeɓe oɗon joué ina wayno de jomumen sukaɓeɓe lelat ɗanade kono kadi kala ko wiɗi ɗumen mbatta ha cikka mataw wonko naatti ɓen ɗon sukaɓe tawi de ɓen sukaɓe koko ceeri e sagoji munen ɗum jeeyi sababu noon hande addi kuruhuli mawɗi e nder leydi men Sénégal enen to banggue men en tant que haaloɓe ina heeɗe walla ina nane alay saago mbaɗen erago fewde e yimɓeɓe jinnaɗo ko wawi wonde foof yo ƴeew kala ko sukaɓe ma mbawi jogade walla kala ko mbawi yarde walla kala ko mbawi ñamde saabu hande eɗen gandi gueɗe men kewɗe gummoto ko caggal leyɗele meɗen te no natirta ɗo ni ene weeɓi no fewi kono kadi no natirta ɗo ni so tawi naati ala ko wiyete ko yurnitede ala ko wiyete ko waɗede vérifié ande beele o produit ko produit naturel ande o produit beele ummi ko e leggal walla beele ummi ko e jamdi walla beele ummi ko e dalli ala so heɓama tan ina yooɗi so heɓama tan ina ñaami ina weeli ina saafi ina dahmi yo sukaɓe dokke yo sukaɓe coodane mbatta woyande aussi kala e saaha an jinnaɗo gam yidde weltindeɓe nanga cooda attention ndentoɗen no fewi saabu eɗen gandi gonɗen koye aduna weejo exposition yimɓe foof o saaha hande walla mbiyen ko ganduɗa ko yimɓe fof hande ina goni ko ganduɗa ko woni kulhuli mawɗi saabu en ganda ɗeɗo gueɗe holno pewnirte en ganda ɗeɗo gueɗe holko watte e nder mum ɓe hen ko goni koye ɗaɓɓude koppareje kalno wawi waade ene jiiɗi cohli ko haalis o kono enenne kadi celal ɓalli meɗen ene wayno o saaha hande en nana tigui e weeyo ngo celal ɓalli meɗen nana tigui hande e kurhuli celal ɓalli meɗen ene wayno nana hande e juuɗe woɗɓe ɗum noon ɓaade so woni so neɗɗo o ñawi walla so neɗɗo o heeɓi wona caɗele ko kañum tigui wattata kadi junggo e jiifa ene safra hoore mum mane safra hono sukaɓe muɗum wadde ene moƴƴi kala ko mbawɗa waɗandema gam weltinde cukalel ma gam weltinde ɓi alay saago ƴeewa jurnoɗa jurnitoɗa ganda holko woni e oɗo joué ganda holko woni e nde ñamde ganda holko woni e nde yarde nde mbawen yarude yeeso saabu hande eɗen gandi ko sotte ko ne heewi eɗen jeeyi hunde naata leydi ndi ene yooɗi ene yuɓɓi ene dahmi kono tawi en ganda no mbimi ni holko woni nder wadde yonti ko adi keɗen mbaɗa hunde jaren jaam jaam ko adi keɗen cooda hunde jurnirɗen losken ha ganden holko woni ɗo so wona ɗum janggo jamma nimsanat te keɗen gandi kala to nimsanat ene wayno tawata hankkadi ko gueɗɗe foof boni ɗum noon yo Allah dandu en eko yewti e ɗi fannuji
koɗo kadda memon ha janggo talata so allahu lamɗo jaaɓi en jetti to banggue caméra omo ganduɗa ko Mansour Sow lolliɗo Thiad o waɗani Amadou Touré yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama